Ɓe haray men salmini on, men lanndike siɗon e jam. Haray toujours hiɗen ka nder werlawal musidɓe men ɓen. Haray en salminay goreejo meɗen, kotiraawo meɗen, musidɗo men ɗo. O haalana en, o anndintina wonɓe ndaarde ɓen ko honno innete, e ko honto iwri. Min on hilan anndi mo, kono hatta ɓay haray wonɓe mo ndaarde ɓen, haray woɓɓe maɓɓe ko hannde ko woni mo yi'ude. Haray musidɗo, a jaaraama. Jaaraama. Aɗa waawi anndintinde wonɓe ndaarde ɓen innde ma e ko honto iwruɗaa? E haray anndaama ɓen. Min ko Amadou Sow mi innete, e ko mo mi Kindiya, Kindiya mi jibina, mais mawɓe ɓen ko Mamon iwri. Mamon iwri. Yeah. E haray musidɓe men ɓe Kindiya ɓen, haray men salmini on, haray no yi'irɗon non hannde ko suudu ka ɓe Kindiya ɓe men ari. E Mamon ɓen, haray on salminaama, men lanndike siɗon e jam, si jam e kisi eno tooli e hoore mooɗon, menen ga tana wo alaa. Haray no anndi non ka Mamon e Labe fotti o, haray ko gere tun, ko cantindiro tun. Eyo, ɓay menen, meɗen anndi, menen Labe, meɗen ɓuri Mamon nande Pular, kono Mamon no anndi no ɓuri men marde ƴoyre. Mi anndaa ɗum non jooni, haray ko hombo ɓuri oya. Meɗen accida e mooɗon. Kono ɓe Labe ɓen ɓuri marde ƴoyre kam, non no anndaa bappa. Ella alaa, haray Amadou, haray men faala yen ɓeydondir ɗo seeɗa e fii piihun anndaa hoore ma ko sonji jamaa on ka meɗen ga. Woni ti sikke non woni ka leyɗe Porto ɗo, ti sikke non woni ɓe senngo Italie ɗo ɓen. Woni ka fii affaire programme dewle. Haray hiɗen anndi musidal men ngal hiɓe ga, wano France, wano Belgique, wano sukaaɓe buy no woodi, nin ɓe winndani ala ɓe naari ana kamɓe ɓe faala jombude, kono ko heɓugol hay hi'ugol jombeteeɓe ɓen haray hino sattani ɓe. Haray an, tamƴiniɗaa ko fii honɗum sukaaɓe ɓen, enen sukaaɓe ɓen hiɗen iwude ɗo, acca banndiraaɓe men wonɓe ɗo ɓen yaha Fuuta, yaha ka meɗen Lagine, jomboya ton. An ko honɗum tamƴiniɗaa, honɗum woni motif mum on? Alors, min tellement non ko mari ko mi yewta ɗon, parce que min mi waawataa anndugol ko heɓi jamaa on. Anndi huunde si heɓaali ma, a waawataa anndugol ko jamaa on sifani ma kon, ko ɗon waawɗaa an kadi sifanagol goɗɗo. Donc, no woni. Donc, min haa hannde ɗum heɓaali lan, mais yimɓe ɓen kam, parce que min mi yii inconvénient nokkeeli ɗin ɗiɗi kala. Ok. Iway ɓen ɗo, yaa jomboya Afrique, adda. Inconvénient no woodi, no waawa kadi iwo cey jombowo kadi wonɗo Europe ɗo, jombowo Europe ga kadi. Ok. Avantage no woodi, inconvénient no woodi. Donc, nokkeeli ɗin ɗiɗi kala, avantage no woodi, inconvénient no woodi. Ok. Parce que min mi yii yimɓe iwayɓe ɗo yaa jomboya Afrique, adda ɓeyngu mum ɗo. Ok. Kañum e ɓeyngu mum wonda tun seeɗa kadi, e ɓe seeda. Ok. No woodi kadi woɓɓe jombayɓe kadi Europe ɗo kadi wonda e ɓeyngu mum seeɗa tun kadi ɓe seeda. Donc, a yii avantage no woodi, inconvénient no woodi. Donc, nokkeeli ɗin ɗiɗi kala tigi tigi on, ko torotoɗen Allah, ko Allah okkoren debbo moƴƴo. Kono non en fotoriɗen, parce que hay gooto hiɗaa jombude seedide. Mo bee ko hiɗi si jombi, sago mum ko yo wondu, ko yo feppu. Si, surtout, alaa ko ɓuri sattude an e goɗɗo jombindiren, heɓon ɓiɗɗo gooto, an e makko seedo. Donc, ko piyum kano. Min on ɗo, mi yelanaaki hoore am. Hay so woɓɓe no hiɗi, mais min on kan ko piyum non mi hiɗaa. Donc, tigi tigi on, min on, tellement ɗon, min innugol, comment dirais-je, mi accay Europe ɗo, mi yaha mi jomboya Afrique. Tigi tigi on ko Allah muuyata goɗɗo ko honto jombirta, quoi. Goɗɗo mo bee, goɗɗo wata desigol inna min ko ɗo mi jombirta ma ko nokku goo, ma ko Afrique mi yahata mi jomboya. Mais ko Allah muuyan ma ɗon, ko ɗon on tigi jombirta. Donc, non woniri. Voilà. Ok. E an wano ɗo ni, si ƴettaama misal e ma an, hannde hannde, si tawi hiɗa faala jombude ɗo jooni, Ok. An haray ko honɗum ɓuran ma, ko yi'ugol debbo ga jomba mo ga, ka haray an kadi a immoto ɗo yaara ka meɗen jombiroya ton? An si ko an. Alors, ɗo ko ce question ma on, mi répondre mo, disons min no mi waawirno répondugol quoi. Wano min ko mi wonɗo ni, wano si mi faalaama jombugol. Déjà lan faala jombugol. Awa, on nani ka? Awa, on no, donc, wonɓe ɗaɓɓude moodi ɓen. Yaka seede mo. Mi accana on ɗon ni honno contact makko on Facebook nani. Voilà. Wa, yaay noon, sina noon hurul ayni en noon wata goɗɗo winndu toon dey. Donc, o tigi si, hay si faalaama jombo ko wonɗo ni ɗo. Mi heɓataa mo parce que pays mo mi wonɗo on, Guinée en ɗuuɗaa ɗo, ke ɗuuɗaa ɗo sakko inna a yiyay goɗɗo haa lanɗoɗaa, toroɗaa mo quoi. Ok. Leƴƴi goo noon no woodi, mais hiɗen anndi tigi tigi on enen Fulɓe ɓen, hiɗen anndi ko anndiraɗen kon. Fammiiji men ɗin sabu mum kañum ko yo yiyu, hiɗen jombi aaden jom men. Hay sinaa en leñol gootol, mais yo wonu hara ko en pays gooto, diina goota. Ok. Donc, Kono ɗon, donc, haray ko mi won ɗo, Guinéen ɗuuɗaa ɗo en même temps, disons. An sa heɓiri ga hannde hannde, a jombiray, hara ko ga heɓirɗa, hara sa yii mo faalaɗa, faalaɗo ma? Si, si mi heɓiri ga mi jombay. Si mi heɓiri ga ko mi won ga mi jombay. Ok. Donc si mi faami haray ɓer jaabande ma nden, ko anngal heɓirgol ga ko ɗum woni sombo, ko haray ko naɓata ma haa ka meɗen yaha jombiroya ton ɓay haray ga heɓaaki. Si, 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 si. Parce que si ɗo heɓaaki haray o tigi no obligé, parce que neɗɗo ko ma jomba, sagu men en fof ko ma, ko en jombu créa famille mum. Ay mawɓe ɓen haray ko ɗum faala, parce que hiɗen anndi haray ko mawɓe ɓen ñamɓurata en sonjugol. Chaque fois si yewtidi e mawɓe innama, "A, dar no jombira, dar no jombira." Donc hay si on tigi faalaaka haray, no, si tawi ɗa obligé, parce que famille on sonjima mum, parce que mo be haray famille mum no hiɗi hiigol ɓiɗɗo mum no jombi, no créé famille mum. Haray mo famille ji, fayda, disons famille ji ɗin fof no hiɗi ɗum ɗon quoi. Ok. Donc, Allah waɗi an ayni an sa heɓiri ga a jombay. Fano ma landal ɗo landal gotal. Ok. Min buy mi nanayno sifooɓe inna, "A, juɓɓe ga dey, ay neɗɗo la faala jombude jiwo wonɗo France, ma wonɗo Allemagne, ma wonɗo Belgique, ɓay ko to fuɗe ɓuri ɗuɗde." Ko ɓetto ma landade kon taw ko fi programme kaydi ɓe innama seɗa mari nationalité, seɗa mari permis de séjour. An kon ɗo yiruɗa e ɗum ɗon ngun jikku maɓɓe ɗon? Kon hakkil ma wi nange muɗum. Si ɗum haray ko juuɓe wonirɓe ɓen. Hara ko wonɓe ga ɓen, hara ko wonɓe ga ɓen. Hara ko heɓaɓe ga janɗi ga ɓen. Yeah. Hara ay neɗɗo jooɗa faalama tun ko ɓetto ma landade kon taw ko honto wonɗa, ko Italie. A, ɗa mari kaydi, ɗa mari nationalité. Ɓay haray buy e mum rewɓe hiɗen anndi, ɓe heɓay nationalité, ɓe heɓay kaydi, gol maɓɓe kaydi ko weli fi. Kono ɓe hanno ɓe exige ɗum ɗon. An ko honɗum hakkil ma wi e ɗum? Alors, min telema on côté ɗon, jiwɓe, na non jiwɓe ɓen fof. Na ɓe fof. Voilà. Ber ɓen ha, ber ɓen sifotoɓe, ɓay en nanay buy no haala, buy no sifaade fi muɗum. Ca, tele, on idée ɗon, jiwɓe marɓe ɓe on idée ɗon ko hakkille mum, ko idée kanɗo quoi. Ok. Disons ko, na ɗuma, parce que goɗɗo, neɗɗo doit ka hejjitugol, an ji on tigi won ɗon ga, si tawi ɗa mari kaydi, anndita ko arɗa hari ala kaydi, ara ɗa mari kaydi. Donc aru wonɗa, patiente ɗa, heɓiɗa kaydi. Donc ko Allah hokkata kaydi, mo be e ñalande mum. Ñande Allah mum yo heɓay kaydi, bappa heɓay kaydi, non bonnata. Ok. Donc haray goɗɗo doit ka darugo fi na kaari mara kaydi, anta non, jos ɗa mari kaydi Europe ɗo, ok. Aya goɗɗo on jombidi si ɗa hiɗi mo, ok. Sabu ma no wawi wonde, ha kanko gorko on heɓa kaydi, hay si tawi o alano chance heɓugol kaydi. Donc sabu ma no wawi wonde ha o heɓa kaydi si tawi ɗa hiɗi mo. Ok. Mais goɗɗo to daaru fi goɗɗo ala kaydi na, a, ɓay o ala kaydi, donc min o jombata lan. Ok. Donc mi yaali importance e mum quoi. Ok, ok. Mi faami ɗum ɗon. An noon jooni, par exemple, woni toujours wonen ka wiɗa ɗon, si a heɓiri ga jombay. Si feƴƴiti ka programme kaydi, hiɗen anndi noon, wano rewɓe men, wonno banndiraaɓe mon ɓuri jibinteeɓe janɗa ga, yahay ɓe école ɗo ɓen, haray si haa ɓe janɗi, haray tigi tigi on, hay si na faale maɓɓe, kono yahay haa hara ɓe ƴetti mentalité hakkil yimɓe leydi ɓen. Woni o affaire programme féministe, o affaire programme association ji, hara honno droit pour tous, égalité pour tous. Hara ɗen anndi le égalité ji goɗɗi gon toon si sifaama, haray enen naa ko annduɗen, naa ko wowtuɗen, naa ko tawa e naamu meɗen, maa ko naa ko tawa e diina meɗen. An ko honɗum hakkil ma wi e ɗum ɗon? Alors, min teleman non on, donc, en fo, ɗum haray ko jibinaaɓe nga waɗa wonde jibinaaɓe ga ɓe woni haalde fii mum. Ok. Jibinaaɓe janɗi ga ɓe. Parce que anndi noon kadi, disons, min, ça dépend kadi quoi, no mawɓe maɓɓe ɓe neyiri ɓe noon quoi. Parce que ɓen nayi kadi goɗɗo, c'est milieu qui fait l'homme. Donc, no wonde hara no mawɓe maɓɓe ɓe neyiri ɓe noon, neyiri ɓe sigu ngun naamu wongu ngun e ndun leydi ɗon quoi. Donc, si ɓe neyiraama ɗum ɗon, feere alaa ko ma ɓe ƴettanno. Hara kamɓe kadi, na ɗuma quoi. Ok. Na, comment dirais-je, na erreur maɓɓe quoi. Haray ko mawɓe ɓen, parce que si mawɓe ɓen janniɓe gonga ɓe neyri ɓen ɗon, haray feere alaa ko ma ɓe ƴettan ɗon. Ok, ok. Parce que vivugol e ndi leydi Porto ɓen ko piwun ko annduɗen ko piwun kun welaa fii, hino satti. Ok. Donc, yeru wonɓe ɓen ɓe nga noon kadi hino anndi. Ok. Mais ɓe alaa ɓe nga waata anndugo ko soit ko sen expliquani ɓe, ma e ronki expliquangol ɓe. Ok.